weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to murto gala to hudallayi to ɓoggue to cenela sahoɓe to sincana sincu dañɓe to beeli cowi to jaaba liduɓe to tayfa to sincana halwar mo ceerno mamoudou ko on takkusan juula ha to galle ceerno mamoudou waddu to cité asegna yembel dakar ha to galle el hadji mamadou moussa ali to daara halayɓe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie el vexe ko commune tawateɗo kerol hakkude leydi mauritanie e leydi mali maire commune o wullitima woytima no fewi oɗo saaha joni kewgol doga moltu en woni réfugié ji ummiɓe to leydi mali arɓe dartude koye mumen e nder leydi mauritanie to leydi sénégal talata hanki o conseil constitutionnel waɗi validé tan ko dossier ji candidat ji ɗiɗi keddiɗi ɗi kala ɗeɓe ƴewnoɓe tawi ko timmani to leydi mali rapport fate 5e recensement général de la population et de l'habitat woni liɓore ɓesgu leydi mali ɓe kolliri tigui oɗo saaha hande leydi ɓesgu leydi mali ne yareno gasi ɗiɗi million e temedde tati e capanɗe jeenayyi e joyyi ene fawi temedde nayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi aade kedde afrique ma en ketto roɓiɗo musidɗo men alassana oumara mbodja habaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to leydi iran to leydi israël hakkude mum e gaza to leydi japon bisimilla moon e kerki hotodirte joni joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno djiby sy wi ko fittata aadi mo aadidiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno djiby sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno djiby sy ko jaadino ɓalwal e danawal kala ceerno djiby sy allah ne rokki ɗum mbawka ertani wawde ittude mborosaji kewɗi comiɗe nder reedu neɗɗo fonno oppirade o ittadi ha laaɓa taw reedu ma sekaka ceerno djiby sy ene safa rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol wonduɓe asmo tension diabète avc rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe kiste fibrome dogam sitta ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme e gawri suuna so tawi a waɗi no wirumani dendagal mborosaji gonɗe ma ne yalta ha laaɓa ceerno djiby sy ene yawren ɓen worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyeteke muuɗo hirda a ƴettat ɗum joni joni guiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno djiby sy ne jogui pegge e usula pewnaɗe bawɗe neldede e kala leydi e kala continent ko pittoji dabaruji ha soro ladde ɓeydoji arsigaji ceerno djiby sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko woni nder ɓernde ma ha mbiya yoni waɗanteɓe listihar so wonɓe leydi mauritanie ko ujunere uguya so tawi ko leydi CFA leydi sénégal e dendagal ñamoɓe leyɗele ñamoje CFA listihara waɗirte ko 2000 francs CFA e on fanno mo jogui numéro wave ko numéro orange money mbatta ko 78 128 35 98 ceerno djiby sy ne andini dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawi to nakshot laabono ko leydi mauritanie to base makko ne tekka kala jiɗɗo jokkodirde e makko to banggue appel e to banggue whatsapp kala numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ceerno djiby sy ne andina dendagal kilineɓe mum base makko to Agname Siwol ne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno djiby Deme ceerno djiby Deme numéro mum ko 00 221 77 395 99 17 ceerno djiby sy ne addi leɗɗe taw ko leɗɗe ittoje seero ha laaɓa kecciɗoje reedu cafroje estomac omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen seeɗa mbaɗa e ata e itta ñonkoto gonɗo e ma ha laaɓa ene moƴƴi e ndewagu kadi ko ɓeydoje goragu ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko
cellal ko kañum woni afongalu cellal ala coggu gandal ne weeli kono kadi gandal jaadugal e nunɗo Allah ɓuuri welde ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kollaɓaɗo bindi ganduɗo leɗɗe ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadindo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe asmo diabète tension yanɓe AVC yanoɓe barogal ɓe koye seeɗineji bahlide koye mumen ha kaɓɓa e dendagal rafiji kewɗi jiiɗi jiida cirola ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra ko wayno koyɗe musoje keeceje musoje koyɗe guloji bandi ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi kay oɗon malda on ɓurdata hen balɗe tati tawa a wi weng ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra worɓe usraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe e leecce kala e on fannu omo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa omo jogui leɗɗe kadi on fannu ko leɗɗe gureteɗe a wurata ɗum joni joni jiiɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo taweta Paris lamorgo leydi France kala jiɗɗo jokkodirde makko numéro makko leydi France ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko ne tawe to Dakar ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum o kadi ko on woni numéro mabɓe orange money waɗanteɓe listihara mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihara ko indema dokkatamo haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andina kadi kiliyaneɓe mum wonde base makko Nouakchott legal 6e ne golla ene tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Sirey Diallo ceerno Sirey Diallo noon kala jiɗɗo jokkodirde mum jokkodirta koye Amadou Tidiane Diallo ceerno Amadou Tidiane Diallo walla jokkodira e ceerno Abdoulaye Diallo mo Dakar ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko balaɓɗo reedu ummalaɗo wune mbadden dando faade makko an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴiyam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wacca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe e nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoje gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1
34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɗe borelte e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone alarba tati lewru janvier silto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya kabruji mon e ɗemgal pulara sote he ko musidɗo mon sil mona Ghalii Abuu to karallagal ko Saydou Abou lewru ɓaleɓe ko alarba nogas dewo hoddayru hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayya e joyya ko adi kabruji men e ɗemgal pular noon eɗen pecca sunare men e dendagal ɓesgu El Hadji Mamadou Moussa Ly e dendagal dara halayɓe ɗaɓiɗe didorno ko noon kadi eɗen pecca sunare men eɗen duwono musidɗo men sehil men ceerno Mamoudou Waddou mo cité Segna Yombel Dakar e dendagal ko taari ɗum kala jaltugol aduna biyetenoɗo sokhna Dieynaba El Hadji Mamadou Moussa Ly mo dara halayɓe ko ñalawma subaka hande o yalti aduna to Dakar lamorgo leydi Sénégal eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habruji men e ɗemgal pulara to leydi Mauritanie pudortoɗen joueur aji taw ko fettoɓe fugu koyngel e équipe nationale mo leydi Mauritanie wiyeteɓe le Mourabitouna ɓe dokkirama mone mabɓe kala heeɓi boowal taw ko boowal koɗanɗe woni parcelle ɗum noon taw ko jeenari weltindeɓe kay e mbadi kay koɓe mbaɗi qualifié e couperie d'Afrique des Nations 2023 pettori kay hitande hikka nde to leydi Côte d'Ivoire ɓe totta ɗum noon ɓe totta terrain ɗi noon ko adi seeɗa koɓe jaɓana kay to leydi Tunisie e mbadi kay heblonoyade oɗon coupe d'Afrique poɗɗo kay uddidde ñande sappo e tati lewru janvier 2024 ndu gonɗen ndu ko ministère noon ko ministre de la culture de la jeunesse des sports et des relations avec le parlement kañum ardino oɗon cérémonie hono biteɗo Ahmed Sidi Ahmed Dié o yetti noon o jarni équipe o e dow inde horejo leydi Mohamed Cheikh El Ghazouani o yettiɓe o jarniɓe ko noon kadi Yaya Dellay kañum woni capitaine équipe les Mourabitouna dow inde makko e dow inde jouruji ɗi kala kankone o rutti teddugal o rutti kadi calminali makko dendagal jouruji ɗi kala e jarnude jaral makko faade e horejo leydi ndi e faade ɓesgu leydi Mauritanie kala hoolare waɗe mabɓe ko noon kadi jettore mabɓe faade ministre o e faade ministre o e ɗiɗo faade ministre o e dendagal gollidiɓe mum kala ɗeɗo golle paydiɗe no fewi ɗe waɗi kay ene tawtora cérémonie o noon cukko horejo président fédération nationale de football mauritanien wondude responsable uji kewɗi taw ko gollotoɓe to ministère de la jeunesse et des sports ha joni kabruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen jaydeɗi kewɗi ɗi leydi Mauritanie ene binda oɗo saha kala wonde kay otoji pick-up taw ko otoji pick-up asannoɓe kanŋe woni siggotoɓe kanŋe mbaɗama bombardement woni tigui beddama pettoje ha waɗi mayɓe tawi ɗum tawi ko drone bombardement ko drone waɗi tawi ko drone bombardi ɓe ɗum noon waɗi koye nder nokku moɓe mbiyata zone d'exécution militaire au Sahara bilan gadana o noon moɓe kolliri wonde kay ko waɗi mayɓe yimɓe nayo wasa hen pittali mumen jeeyaɓe to zoyrada tawi kadi ɓe kolli otoji tati bombardade ɗi kala ɗi bombarda ko sara nokku biteɗo guiley batam el voula ɗum noon ko funnague berne de la défense des forces royales woni to ɓe mbiyata FR walla fara laamu leydi Mauritanie noon ha ɗo haydara ala taw ko haali e oɗon kabaru ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Ahmed Wula Dadda gardiɗo landa RFD ɗeɗo balle kala ko juuɗe safroɓe o woni caggal kayde o wonno malaise woni crise guila ñande alet capantati e goho lewru décembre maydu ndu o tawi to centre cardiologie mo naccata ardiɓe landaka noon ene gandine dendagal partisan ji mabɓe e dendagal yaadiɓe mabɓe responsable wonde kala wonde kay résultat ji médicaux ɗi o wonno kay jalti kanji kala ɗi jalti ha laaɓi hayriyande grave ɓe kolori tigui hay kulhuli gooti ala ko joga hen kadi mo semorino moƴƴino feewi mo semori
ino moƴƴi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni el megve ko commune tawateɗo ko commune tawateɗo sarakerol leydi makkude Mauritanie e Mali e nder mo bassi kunu maire wuro ngono walla maire commune o hono Abdallahi Wula Sidi Wula Hanen o woytima laamu ngu wonde kaye o waɗi erango de détresse faade kay laamu leydi Mauritanie ha tengti noon e Mohamed Cheikh El Ghazouani hoɗen gendinide fabotoɓe kay ko ɓuuri yawde e yacade saabu commune makko e oɗo saaha joni koko wi dak ɓeɗon réfugié ji maliɗaɓe woni doga moltoyen taw ko dogɓe guerre oɗo saaha joni nder leydi Mali arɓe moltoyade e nder commune makko e leydi Mauritanie oɗo saaha noon o holliri tigui koɓe oɗo saaha noon o holliri tigui koko heɓɓi commune makko koko wi kakka koko heɓɓi yimɓe koɓe jogonnono koɓe joguino noon guila e guura mabɓe ha e ndiyam ha e nokkuji cafriɗɗi kala ha no taaride mabɓe to ɓe mbaɗanno gaynaka mabɓe oɗo saaha foof natti wawde jogade ɓe Allah kay kewgol ɓeɗon doga molto en taw ko malinaɓe ummiɓe leydi mumen arɓe moltade nder leydi Mauritanie yo laamu ngu noon ƴettu peeje ko ɓuuri yawde e yaccade gam fabade ɓe ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen ñalawma talata hanki o wonno ñalawma ɗiɗaɓo kay ko ɓamti contrôle fichier ji taw ko fichier ji parrainage candidat ji e sumgoji hoorejo leydi Tijjani ñande 25 lewru février 2024 ñalawma hanki o noon surprise aji mawɗi kewɗi mbaɗi toon saabu ñalawma hanki o ko dossier ji ɗiɗi tan tawa donc tawa ine timmi ina ndewi lawol ɗina goni hono dossier professeur Daouda Ndiaye candidat indépendant e dossier candidat goto ne wiye Aliou Mamadou Dia on ko candidat landa wiyete ko pire mandataire uji ɗiɗi noon ɗiɗo candidat ji ɗiɗi kolori tigui wonde parrainage mabɓe ɓe keeɓi kay haaɓe ɓurtini fodde 49 ujunere ene fayi 373 pare taw ko validadi surprise ɓurɗo mawnude hanki noon ko dossier Idrissa Seck piyowo hoore mum oɗo saaha joni kañum won chef de file de l' opposition mo leydi Sénégal tawi kadi ko gonnoɗo garnoɗo deuxiéme e sumgoji hoore leydi ɓennuɗi tawi kadi o meeɗino wonde premier ministre kanko tigui woni mo heɓani parrainage makko biyaɗo o ha timmi omo ngakkira noon fodde ujunnaje 6 signature beele kay omo wawa yettade kay walla hebde hay soko 0,6% des fichiers général des électeurs ko noon kadi dossier député Papa Djibril Fall boɗɗo kay podde kay remplace fodde 13 ujunere pare maire mo Kolda hono Serigne Mbouba on kadi ne foti remplace fodde 27 ujunere pare so tawi noon ko eliminaɓe ɓe ñalawma hanki ɓe so walla ɗeɗo fuɗɗiɓe eliminede ɓe ko ɓeɗo hono Jean Baptiste Diouf wondude Ibrahima Hamidou Deme e biteɗo Charles Émile Cissé wondude Cheikh Abdoulaye Mbacké Sara wondude Cheikh Abdou Mbacké Sara e Cheikh Bamba Dieye wondude Aliou Sarr e Oumar Silla ko ɓeɗo tigui puɗɗi waɗede tigui waɗede kay oɗo saaha joni waɗede éliminé so tawi noon koko fati e dossier Talla Silla on dossier noon oɗo saaha joni koko yowa walla mbiyen koko joña saabu kay mandataire makko soit taw yiyede ha joni ko leydi Sénégal keɗono Aliou Badara Thiam ɓuuri lollude noon ko aykona ko jimowo taw ko jimowo kay artiste international Sénégal lajo o wortima ha laaɓi ceera juma kay mawka mo walante ko Allah ka o mayi to Lac Rose juma ka noon udditalla muɗum ko ñande 5 lewru janvier 2024 gonɗe ɗo juma ka noon ko yidde kay weltinde bam makko hono biteɗo Mor Thiam noon kañum tigui tafno uddiɗo école Qur'ana biteɗo Mor Thiam lardingue chanteur on école noon ko on uddinoɗo école ko on tigui o waɗi kaɗo jama taw kadi ko on indiri kaɗo juma noon ko mahi kay yanti tigui e gueɗe paydude no fewi kanko aykono o waɗata e kala saaha e mbadi social e ɗum tengtina kadi guille makko faade kay communauté makko faade ɓesgu makko e faade diine makko islam o ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Cheikh Anta Diop maynoɗo guila ñande 7 lewru février hitande ujunere 1986 ko ñande 29 décembre o fonno dañde duuɓi temedere on ñalawma noon woni
nogas jeenayi décembre ɓennuɗo ɗo mawninama e nder leydi Sénégal saabu kay golle Cheikh Anta Diop ina mawnine kay ene mawni no feewi e nder leydi Sénégal ha e nder aduna he kala ñalawma o noon mawninama e nder leydi Sénégal cérémonie o noon siftorde kay siftordemo waɗi to yeeso seddungal hono Amadou Ba hoto jagodde mo leydi Sénégal e nder ndina mbadi noon kanko Amadou Ba o yaltini enveloppe e waɗi million ngaji sappo taw ko franc CFA o rokki fondation Cheikh Anta Diop o holliri noon kanko Amadou Ba wondemo fonctionnaire tawi kadi o yalti walla o jangi koye oɗon université mo Cheikh Anta Diop ha joni koye leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Kédougou Laminiya ko wuuro tawtengo e nder commune mo Fanda Fassi ko tana musɗo waɗi toon talata hanki sanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe ko gasan asannoɓe ko gaska mabbi e ɓe ɗiɗo taw ko malinaɓe asannoɓe ɗiɗo kanŋe ɗiɗo taw ko malinaɓe hena goto ne wiye ADN yaɗa duuɓi capantati goɗɗo o wiyete ko AB ko duuɓi capantati e ɗiɗi yaranno koye nder site orpaillage woni tigui to kanŋe aset noon taw ko site goppaɗo taw kadi ko gasgol clandestin ko hen tigui ɓe keddi ɓe ganani noon caggal nde ɓe naati nder gaska to fodde waktu tan ko ɗon gaska ka mabbi e mabɓe kamɓe ɗiɗo kala gendarmerie Kédougou noon gari tigui mbaɗi constat mumen caggal ɗum goskiji ɗi nawama to morgo hôpital régional mo Kédougou ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen équipe nationale mo leydi Sénégal mo fuggogue mo leydi Sénégal woni koye keɓugal mawgal yaade kay to Côte d'Ivoire fettoyde kaɓe ɗa fendiral muɗum taw ko couɓeri d'Afrique koye nduna lewru noon taw ko lewru mawdu no fewi yesso guite kaye ɓena fuggo koyguel Afrique naaɓe koye on ndu lewru tigui hono biyeteɗo Sadio Mané international sénégalais o suuɓi kankone ko ndu lewru gam nadde hoɗande wadde dewgal makko dewgal ngal noon o yiiɗi wadde ɗum tawi kadi koye ala tigui tawi wondani e guiri garaji woni tigui o yiɗi wadde ko en toute discrétion ko ñande asetta jeegom e aleta jeeɗiɗi lewru janvier 2024 ko de tigui de ñalawmaji o suuɓi wadde kayya wadde mariage makko ñande Sadio Mané noon suuɓi ko nden tigui suuɓi wadde tigui dewgal muɗuma debbo o suuɓi noon o debbo o suuɓi mo yiiɗi wurdude kay e rewdude Allah on debbo tigui jeeya koye nder falde Casamance koye famille Tamba walla mbiyan inde famille mum ko Tamba o holliri ɗum holnoon holliri jayde Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen subaka hande o Dakar e ummala islam ha tengti noon e galle talɓe e famille Alhaji Mamadou Moussa Ly e famille Alhaji Ceerno Mamoudou Waddou e ko taari ɗum kalen tawe sunare mawni no fewi jaltugol aduna kay hono biyetenoɗo sokhna Dieynaba Alhaji Mamadou Moussa Ly ko ɓi Alhaji Mamadou Moussa Ly ko alarba hande o yalti aduna to Dakar to inde Ceerno Habou Diallo horaji heblo sukaɓe Afrique en liddu awju faade dendagal ɓesgu makko e faade haaleɓe kala nde Allah yurmotomo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina to leydi Mali paɗen état major général des armées mo leydi Mali holliri tigui e nder communiqué mum wonde talata hanki o 2 janvier wonde kay pelle joguitiɓe biyeteɗe GAT groupe armé terroriste jiiɗino wadde jangu mumen e nder wuuro Meneka ɗum waɗi ko sanga 10 heures ɓe jiiɗino kay yande e poste taw ko poste yaltirde wuuro witego ande kambu kan ko ɗo ɓe jinno wadde jangu kono dadi ɓe dartimaɓe kay kuure colli duki hakkude mabɓe heeɓe poola ɓe jatiri ɓaawo e jatirgol mabɓe ɓaawo noon kamɓe seɓitiɓe tato e mabɓe pittali men ittama avion ngaji koninkoɓe heddiɓe doginati e soyne ko ɗon tigui avion ngaji koninkoɓe teriɓe mbawi tigui sorde mabɓe kuure e condi bonni tigui base uji mabɓe kewdi no fewi état major général des armées ina wiye tan dendagal population mene kanaɓe kala ɗe deññata hakkillaji men ganda tigui wonde fama ala ko woni darde mum e fandare mum so wona kay sécurise dendagal leydi ndi ɓesgu leydi ndi e ngaaluji mumen kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen INSAT ko institut national de la statistique ɓe kolliri tigui ñande alkamisa nogas 7 décembre mayni ɗum rapport mabɓe taw ko 5e recensement général ko fati binditagol limtagol population e nder leydi Mali cérémonie no waɗi koto hôtel biteɗo hôtel Salam mo Bamako Amadou Traoré kañum woni chef de section informatique des traitements et des archives des données cetal ngal o holliri e oɗo saaha joni wonde population leydi Mali ɓe jettima nogas 2 millions
million ene fawi temettere capanɗe jeenayi e joyi ujunere temedde nayyi e capanɗe jeetati e jeenayi habitant woni 22 millions 395 mille 489 habitant neɗɗo innam ade ko ɗum hande woni ko wuuri e nder leydi Mali o e nder mabɓe noon hen capanɗe nayyi e jeenayi piccal jeeɗi woni 49,7 population mabɓe ko rewɓe so tawi ko 50,3% woni capanɗe joyi piccal tati e nder temedere kala ko worɓe so tawi ko taux d' accroissement woni ɓeydugol ɓesgu leydi ndi to mabɓe ko 3,3% ɗiɗo noon ɗiɗo duuɓi noon teskama tigui worɓe ɓene ɓeydo no feewi e nder leydi he âge moyenne ko fate population leydi Mali âge moyenne mabɓe ko 21,4 ans so tawi noon ko âge médiane ko 16,1% densité population woni tigui population so ɓetama kay nder jewko leydi wertago leydi ndi ene hawri tigui wonde ko 18 habitants par kilométre carré wonde kilométre carré fof ko yimɓe sappo e jeetati peccata ɗum ha joni ko leydi Mali keɗoɗen jen ha to gawo maire mo gawo maire to nokku biteɗo Taboyi e secrétaire général muɗum ko nangganoɓe ne bifta kay guila ñande altine 1 lewru décembre 2023 ɓe biftoɗo noon koto wuuro witengo Bourem e dow lawol faade gawo ko sagataɓe joguitiɓe noon kañumen biftinoɓe yimɓe commune o yinde falde kala kolliri kay wonde oɗo saaha joni ɓe goppitama ɓe garti to gawo kadi ɓe kaldi e famiyaji mabɓe e kureji mabɓe kala en keɓani noon andude hol mbadi ɓe goppita so tawi kay ma yena walla masalaha walla hol mbadi no ɓe goppitira en keɓani kedde Afrique ma jabbo musidɗo men roɓino musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juuram mi salmitimama Ghalii Abuu en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o ko ndomiɗon e kabaruji men e dogre Afrique podɗuɗon ko leydi kono Côte d'Ivoire to dey ko remoɓe toon bukki dañi toon caɗele no feewi e konɗo ñamon ene wayno tampiniɓe toon fuɗɗima remde ni ha toon to banggue rewo leydi ndi e ɓen remoɓe ɗum waɗi noon so tawi wonde a rema ko nande kono bukki toon to leydi kono Côte d'Ivoire alay saago ƴetta koppareje kewɗe no feewi mbaɗate hen e remru ndu ɗum waɗi won hen mbayli remru ndu paati ɗumene to remru makkari ha e ko nandi hen gam kay wiide wonde ngala doole no ndemri bukki ɗi te tawno wonde konɗo ñamon ene kadi hono ene tampiniɓe to no feewi to Niger toon dey ko ɓeydude kadi sembe hani e siftinde woni e kadi e ganni gotal e ganni mabɓe e kadi ko fiyete tawata kono sippiro adantewo ngoɓe mbaɗi toon guila kay e ñalawmaji taw kadi kono o ɓennuɗi fodde kono balɗe sappo ko ɗum dumoto e yidde kay o siftinde gueɗe mabɓe mantinde ɗeɓe ɓuuri kadi korsinde nde tawno yimɓeɓe ene kucciti hen no feewi ene dendagal ɗon e nder leydi kono Niger hani e caggal kono leydi kono Niger garɗi hen ko nande kono leydi toon to Burkina Faso hani e leydi kono Mali kañum nottitima e kadi ngal ɗo kono pottal gongal toon gam kay won ƴewde on tawde ko champion tawde ko sippiro adantewo ɗum noon ko ɗum woni toon to Niger to Somalie to dey ko joɗiniɗo toon to joɗiniɗoɓe to Éthiopie on tigui noddita yo artu e leydi no Somalie nde tawno wonde ene wayno ciifodiral taw kadi ko leydi noddirtendi taw kadi ko Somalie landa ko wonno kadi koye nder leydi hono Somalie ha nde ɓe kemno e koye mabɓe guila hitande ujunere temedde jeeɗa capanɗe jeenayi e goho ko ɓen tigui dañi waddude ciifodiral hakkude mum e leydi hono Éthiopie gam yettade maayo hargo ngo ɗum waɗi noon mettere no feewi e leydi hono Somalie ɗum waɗi wiide kadi noddudeɓe jolaniɗoɓe to leydi Éthiopie nde artata to leydi mabɓe to Comore kamɓe ne ko jangguinoɓe ɓe hofɓe toon ɓe juuɗe mumen guila kay sappo e jeeɗiɗi lewru hono jolal hande kay ene jokki kay e kofgol momɓe juuɗe mabɓe ɓe mbi taw tan ko laamu ngu huccinani koɓe mbi ko kamɓene koɓe continueɓe kay e hofde juuɗe mabɓe laamu ngu noon eribaɓe ndeɓe kay dartinta wonde koɓe kofi gujuɗo ko ha woteji mabɓe ɗi ɓenna nde puɗɗoto ko sappo e nayyi lewru nduɗo no gonɗen hirande ujunaji ɗiɗi e nogas ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi nden tigui wawata fuɗɗade ɓe ñaguiɓe noon ndeɓe ɗaccat ɗum haɗum ɓenna Madagascar toon dey koto Morobe wuuro ngo hono toon de koko yooli nde wonno kadi
nde tawno wonde kadi ko ñande amde goo lewru taw kadi ko siilo ujunnaje ɗe nogas e nayyi fewde hannde ko henndu mawndu ari toon e maɓɓe ɗum noon geɗe maɓɓe fof koko boni toon ene wayno ko hay goto noon mayani hen kono noon ɓe bonirama ha keewi toccanɓe si oɗo biyeɗo wono succès masra kanko de ko lundiyanke mawɗo ko wono toon toɗɗaɗo ñande goho lewru siilo ujunnaje ɗe nogas e nayyi ɗum noon o wawi kono toɗɗade noon ɗowngu makko ɗum noon taw ko jagoɗo e keese ene teska noon waylo heewani e ko on taw kadi ko ɗowngu jagorɗe jaltude e gardugol Saleh Keb Zabou ɗum noon ene wayno ko seeɗa tan wayli hen Tunisie waylo hono taw kadi ko diƴƴe kaaƴɗe wattama on ndiyam hono belɗam gam kay wawde resurde ɗum hutora ɗum e ɗen e guese mabɓe ni ha li e ɗin taw kadi ko jardin ngaji mabɓe ɗi tawno wonde ene wayno taw kadi ko yooro ngo en tampiniɗo fewi e manque hono ndiyam ɗum waɗi ɗum jogade kono peeje e wawde kay waylude ndiyam kaɗɗo ɗam ha watta ɗum ndiyam belɗam wawa rosude ɗum noon waɗani ɗum noon ɓen taw kadi ko remiyankoɓe ɓe e werɗe beelam weytade mawde e no ngal ɗo pellital hani e ngal ɗo karallagal ko yiita ko ɗum noon aɓe belti hen no fewi Ghalii Abou Ba ko ɗum de wonno ko tongruɗen e ñalawma hannde o e dogre africain taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandou gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema koten tumane meɗen pulloyo koten tumane meɗen pulloyo Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique kabaruji men joolam jaɓiri ko ɓuuri tengtude hannde to leydi Iran sara yanade biyetenoɗo Qasem Souleymani ko pettanɗe ɗiɗi mawɗe pettude lawol gotol alarba hannde o to wuuro witeego Kerman tawi ko ujunnaji yimɓe arnoɓe kay wadde hommage woni juurade oɗon biyetenoɗo Qasem Souleymani waɗi noon fodde e nder jango he e oɗo saha joni bilan sakkete mo joguiɗen eɓe jaara temedere e mayɓe tato 103 mort ko ɗum woni bilan sakket mo joguiɗen Qasem Souleymani noon ko kañum wonno chef de force al Quds yenade makko noon waɗɗani juma biteɗo juma Sahel al zaman to wargo leydi Iran ko jangu terroriste noon laamu ngu holliri bila mayɓe noon kala waktu bila one ɓeydo nde wonno kay e nder barmuɓe hen tawe hen wonɓe kaaɗeki mayde kadi ɓe kewi no fewi laamu ngu noon yamiri ñalawma alkamisa janggo nde leydi ndi natata ko wiyete deuil national woni sunare nder leydi he kala guerre Israël Gaza to Cisjordanie occupé noon toon subaka hande o ko grève général fini toon alarba hande o hollidde mette mabɓe kay ko numéro 2 woni cukko hoorejo ketal Hamas ko wara e bombardement Israël naɓe mbaɗi hanki to Liban e oɗo saaha noon armée leydi Israël dartiri tigui koyngal gotal saabu kay eɓe jogui kurhuli e fayre e kala saha ma ɓeɗo wiyeteɓe Hezbollah ma mbaɗa joftigo mumen bombardement o noon waɗi tigui koye nder bureau taw ko bureau Hamas tawateɗo e nder banlieue goto to Beyrouth yimɓe joyo yantude e numéro 2 woni jeegomo wasɓe hen pittali mumen numéro 2 Hamas woni tigui cukko gardiɗo catal Hamas baraɗo o wiyeteno ko Saleh al Harouni waɗɗon wara noon ha ɗo noon laamu Israël haydara taw ala ko haali wonde kay ɓe mbiyani kamɓe mbaɗi kamɓe tigui ɓe mbiyani kamɓe mbaɗi fiyande nde kono noon teskama ministére uji mabɓe hewɓe no fewi mbaɗi feeto ñalawma guila hanki fayi hande hollude kay beele mumen ko oɗo numéro 2 wara ko porte parole armée mo Israël holliri tigui wonde guerre hakkude Israël Hamas guerre o wona janggo dartoto wona kay joni dartoto o holliri noon e nder hitande 2024 nde kala hitande
hande ma guerre o duumo e nder mayre so tawi noon ko réserviste uji mabɓe oɗo saaha joni taw ko wonɓe rokkaɓe fofta kay yo pofto balle seeɗa garta ɓamta guerre o taw ko Israël naaɓe hewmaɓe noon kolliri tigui cikkani so ɗaɓinaki artude hen so yiiɗi kay coke saabu nafi ɗum nafi guerre kay ko gaso kono guerre mo gasta kañumen kolliri hen metti mumen ne heewi kolliri kadi jadani hen ministére de la santé mo Hamas bila mabɓe alarba hande moɓe kolliri tigui ko mayi wasi pittali men tuggi jeeɗiɗi octobre ko guerre o fuɗɗi faade ɗo saaha joni ɓe jettima no gasi ɗiɗi ujunere temedde tati e sappo e tato baraɗo hen ɓe tawi ko barmoɓe ɓe jettima capanɗe jeegoma ujunere neɗɗo o wi kadi wonde kay guila guerre fuɗɗi temedere capanɗe jeeɗiɗi e joyyi soldat taw ko Israël naɓe ɗum woni ko mbara to leydi Japon bila taw ko bila mayɓe e yerɓande leydi woni séisme banno toon bila o ñalawma hande o ɓeydima no fewi saabu bila sakkete mo jogui ɗen ko capanɗe nayyi e jeetato mayɗo ñalawma hande o mayɓe ɓe jettima capanɗe jeegomo e ɗiɗo musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawan yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men Saydou Abou Ba so tawi ko roɓino kedde Afrique ko alsan umaka mbooj gorko mo Sara Ndogu kelki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on